on calminama on juurama ñaganama Allah moƴƴere joni Allah yettinen poste de santé Ndoulo Madji eyyi ji poste de santé o no wayi labde ni peinture o no wayi yodde ni e peinture o noon ndeɗo oɗo salle walla ndeɗo huɓere ko poste de santé o peinture ɗum Thialiki ɗum noon ko arɓe hoɓɓe ɓe peinture Thialiki peinture ndeɗo huɓere eyi kuɓel sage-femme e keddiɗe ko Samba Hawli noon ɓe mbaɗiri ko wiya ko yoɓe peccu quoi kamɓe fof moni fof yinno wadde wiya dal yoɓe peccu ɗum quoi yoɓe peccir noon eyyi ɗum noon jettima ɗo e poste de santé eyyi ko programme o wona on deji alhamdulillah voilà hoɓɓe ɓe nan ɗo jiiri guira maɗen so Allah jaaɓi haydara ala kumpore en Ibrahima Kane salminama mi yima ɗo e Damale